Boy, min bada promenade ngoni koy wade promenade quoi ça va ah olion olion war wada babam kalta ko min bada yalla yalla wurongo min kollo wurongo gilli amen wana ah min wi so deggundir min sirti li moy wurongo ma wurongo fofu anda o ko debam min comme gorko ma aresa numéro olion en ba ma jabani dewgal hakku mo dan yo debam min boro wonde babam la o famani o famani min babam wonde so babam jabi yo jabani yo e dewgal yo wade wadaka yo min hande sinno ko debbo gonnomi de mbimi so woni no debbo arani mo woni diwo so woni diwo no wawi rokkirde hoore mum taw jinna mum jab dominat deuxièmement min saka non komi gorko somi do resa kay mbodo teddina babam tan bele yo tin mbodo mi res kono somi welama min mi resa kay taw mi tintinani ba mbodo o famani abi kem famara woni mi dum do mera yidu holdo amera ni ho hikki yadu wala mera yidu men ko wayno an ba ma jaban dewgal odo kanyum hurtoy to biyaara resu dum men nam taw ba ma jaban ko min hurtoy la o famani min somi bari dewgal so babam jabani won ara kallama ko min yahram min mi hurtoyo mi nawa baga suja mi nawa fofo baga suja e wutte jam fo mi yaha mi jora gale baba galla de saado de alo iya o gondo de saado ake haala ma ken hewa tan ko yimbe ni mimani ko na majjan ko tawata galle mo tajo woni an yaro ka mala amale ke so ari ko woni mo mala e bonen na de sagoro ni tan galle jangande tan wayno dum do an min desani ko ten damal yal yaltu mbini jawru yal anda ko min woni jas ana de jas an ko an jas ala wor wi ka ana wona neddo an bi debbo iddu debbo jogida woni jeewoy jiddu dokka dum min desan min jida an kay an resani jida kay ko an woni mo resata mo yida ka an wona mere yumum yero mayi sabu de wona ka bondo berde ma ande woni bonde ay ko jimmi andi ndem yero resan mo hande resan mo jaw est ce que fami amber wona bi debbo jogida walla nanata kalama wona ibra min nalen dum ton yo haalan hande kay o min nelimo ton wonde yo haalani o haalni manni o wi biida wala dewgal force wona hande wona jam meedi dewgal force meeda won gella sa wadi dewgal force jama o koyngal ma dartora ko jama o koyngalam dartora i dewgal force hono jiida dewgal force wona hedo fammin ma a yero ko gorko so wonno ko debbo so diwdi hay sinno babiraado jabani no wawi hurtinoyde hoore mum saha noon yero o gorko ha o wiye o yida mbiya wonde wonata an ko an foti ƴewde an ko dañƴa an ko takkuɗa e ɓanduma joni aɗani ko ɗumi namnade ma an namdotoɗa an ka gorko mawɗo kellifaaɗo joguiɗa ko ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo debbo so gorko yiɗi ɗum holno foti waade
hono foti wadde wona jinnaɓe gorko garata ñaago so tawi jinnaɗo fomuru noon tawi jinnaɗo ko bonɗo an ka bonɗo e gella hoto mbiyam mi wiyata sa wiiri kam noon mi ado Allah bonɗo mbimami an ɗum ko jam sa wiiri kam noon mi ado Allah balɗe ma joni siggil ma haɗa min ñande mbiɗa aɗa siggilami mi were juguma ko yo ñande mbiɗa aɗa siggilami mi were anani andu hoore ma de yettan an ka mala heɗomi ka mala an woni mo mala an aɗa mala an woni mo mala ha mbimi onono mala joma aji cikkuɗa mi liberde Assimi i Assimi Assimi kay majjatnu o bama tigra yere ko gorko baɗo o hala ɗum hala ala mo Ala ala ndawa. ñam fambe yo rek Gorko de. ara sa ya wadi ɗiɗi mi jeeyi ko ko danin oriya sa ya yalto ɗo ara gundire ka danin oho gorko wara debbo la ila o rawat kam galle ɓe ɗo hen wona o min kaɓa min jaaha galle amen somin jeeyi galle amen mi woppa téléphone am yo Hawa somin jettimo tan mi arta heɓta mi jodata kadi min mbaɗa ataye o wawana taw haydar o haali o jokki min kaɓi jamma goto sababude Hawa o wiyo gop boyo mbimi o boy hay malayka hay o boy kala mo wawi wonde adduna wawa tagde mo woppa boyo o boy mine makko hamin maayi hami ha adduna o seeko yimɓe wo maayi yimɓe wo maayi min an kay hanke dinam kala wona nen mbimi o boy so wona mi maayi mi ubbe hay somi maayi mi woppata boyo ma mbiyemem are makko jamma affaire o yawa ha dimba defere wonde affaire o yawa min woni ɗo komi keppuɗo koy joni babam tan woni ɗo no fooɗa babam woni no fooɗa omo fooɗa ni ko foodata ko tajal aleykum salam mi haalni ɗum ba Ali Kante o haalde makko fooji mi haalni ɗum ba Ifa o haalde makko fooji mi haalni kadi oɗo wonmomin parata on so ari tan so haalde makko so sali bamma wi min mbaɗa dewgal ngal direct allo birom ya mariage o noon so yonti an tintinde yimɓe ɓe mariage o wuro oɗo he ko sehila gati an dambaramo de min gomɗo komi ñoɗo coom jam ha pat min jimmiran kay ko corton ñango mbiyon ko hande walla janggo an dambaramo de e sallah jaaɓi aɗa paari ɗuuji kay fof kay min wawi pari oyo pari min ɗum ɗon tan ken yo yaw tan waɗa min kam ɗum tan joni inchallah ala por joni wona a weltanama ɗum ko rassaji min jikkannomi ka moori ala rassaji walla salmin yaronne ok jarama ɓeɗo ɗiɗo min fama minen ko amour min guuret wallahi guure amour min guuret ko killi amen yidde gonguiret gon ko noon wannen yidde gonguiret gon mo wela mon metti yo hadima ko bonne hen woni fodde a meeɗa andude musiɗagal a meeɗa andude cehilagal an an jasiri sene ƴeewe koye jallay an noon ndeken jallay an ko an woni jasɗo sabu ko an woni jasɗo woni holɗum neɗɗo sengortat an holko jiɗirɗa ɓiyo ara gallam ɓiyo arata gallam resataki gallam en jiidata ƴiijam ɗum jiɗɗa min ma en jiidata ƴiijam mok jamais so tawi an no mbaɗa bonde ni dogam kono dogde ko cehiɗa yo aɗa nela neli babiraɓe jeegoma nela yo ɓurɗa ay haala neɗɗo heewata haale golle mum beela golle ɗe mbi ko cac min komi jaaɗo a wawata kam heɗomi haala ko mbimi mi humat dewgal ngal ko mi humat ɗum ene welma ya humoy mi humat ɗum ene ko hen may humoy ko heydemi humoy ñande yonti fof ko waɗa ñande yonti ko waɗa yonti fof ko jogorani yontude ñalawma mum jogorani ene welani ay ngal dewgal noon hade ma humde ngal mbo sikko añere ma kasanke ma foot jeƴƴina gafloɗa paama ngal dewgal ñande huma ñande hen jaltata aduna mangu jooma min kala oɗo wondir Allah mani kala nde mbarɗani diine ma sellani haydara e gueɗe ma cerla diine ma ne selli an so diine ma ne selluno beranda sari aɗa andi sari holko wiye dewgal so yimɓe jiɗodiri yo dokke hol yiɗodiri yero yiɗani yero sene yinno nde kalmi nde naare hen yero yiɗani ko an tan woni forsude a yii nana huma gayam ene bonna jawdam aɗa yiɗi jawdam ndi bona aɗa naata domaine mo ganduɗa ennemi an ka ennemi hoto tardinama an ka ennemi aɗa yiɗi jawdam yerane huma ɗum ɗo heɗemi haalama suudu ar jeehet ar jeehen mbimi somi ziggiltama mbiya ham ƴa lafiyel ma boɗi welno ɓellere wojere huɗani an woni wiremo selle hoore ma e mangu joomam Allah mone cennum ene welma wonat ene mettuma wonat probléme ma noon ka resata min ganda ka gorko min ganda ka debbo ko ɗum woni saɗede ma ala probléme moƴƴi
hangdinma aɗa yiɗi maaro ma koko gasa ma ƴeewoyɗo dañoyɗa ma ƴeew maaro ko ni watte saman wona yi kalama sani nde yetti fo an ko an saman so ala jam ay moƴƴi aɗana furdi aɗa waɗa peeji fadi ma nana eeɓi comti ma nana tunmi yero aɗana fooƴi an ay goto anda ay koɓɓade joni ko kuuɗi an ko goɗɗuɗa ko wondima hen min dumjinmi andude holko wondima hen min ko an mbimi ko banduma tulmi ko banduma waɗi peeji ko banduma yirli ko an yirloto e wuro ngo ou bien c'est moi qui fais le tour de la village ou bien c'est toi qui fais le tour de la village. Qu'est-ce qui se passe sur le tour de la village et sur les toi et moi? Qui c'est le Yila de Wurongo? Wallah, j'ai pitié de toi. Moi, j'ai pitié de toi? J'ai pitié de toi seulement. Ah. Wallah. Pourquoi c'est me pitié? Parce que regarde comme tu es. Tu Comment? es sale. Là, je ne sais même pas quoi te dire. Joni ko wonni ma hen. Yero. Mi wayri waldude ma wol ko wonni ma hen ne gandumi mi retat. Mban mi abandonné lesso. Mban mi grève lesso ngo. So taw koko musma rutto Côte d'Ivoire ala mo ketta joni hendu bat an hay lotada natti wadi rutto Côte d'Ivoire mi rutaki oh yero an mi rutaki an heddani ma hankadi kadi naate wuro ngo ada yegle mariage ma yero an joni hankadi anate wuro a yehi ko mbado mariage le 10 wona jaggi nyalawma yo Allah fewnu tiidi kay yo Allah wadi hen barke kala ko koccuda hen fof non abita tinay amin ko jam tan koccoromi hen e cuurayuji e galiji e berndel welde dum tan koccami mi hoccata hen bone et puis topada an ko woji ma hen jono rewam min o rew hakkar ko hedden ko to wedi fo jahammi eyyi min yahani to jidda ya jeewoy coppe jeewoy ko jidda e wuro ngo an kay yettim wad gardo ha dundi kay yettim ay ma mi wad ablay jabbuma to gasa birdo so Allah jabi ey dum yawat kay dum yawat joni ma mi noddumo ya eyyo ablay naam argay so a yiɗa noddali kewɗe a yiɗata jibinede o saaha ɗo jarta ɗo anani kala ko cohlumi waɗaɗe ɗuma mbawa mbaɗa walla mbasa wawde mbaɗa yumma ari o wi o yarte ko dunde ha anani o yarate ko dunde eyyi jogoɗa noon haaju fulla e fayida jaaha joni gasambiri cabbuɗamo ɗon so ari ballamo no yettori nem nan ara o ari mbiya omona ara o ari ko jimmu ko ya gartira hakkille ma wono nanani e baba neni noon i neni ke mi neni aɗa hawji no feewi wonat occasion sa dañi coppe wonat occasion to ceeren mami wona occasion tan sa jeewi coppe tan wona occasion ou bien somi tini a dañi coppe e wuro ngo tan wonata yiyam ko occasion tan wima taɗa kaɗa yaha aɗa waɗa adumitaire aɗa waɗa adumitaire aɗa jogo gorko aɗa jogo coppe joni noon mi seerima wona lawol a dañata ɗum noon a dañata ɗum yo Allah waɗ ɗum an ko defet yiloɗa yam kono defet o a dañata ɗum e yam o tampin hoore ma min defet o a dañata ɗum e yam an kala défaut jiletonoɗo koye ma yitte saabu an ƴeew hande kala ko wiyeteno
kala ko dogetno ko an tan koye ma yalti min noon tampin hoore ma abima kam ha tampuɗa wawa yamma mi abbata ko mo haajam jahami abumi galle Hawa en paami min mi woƴaka galle Hawa en min ko réunion paami mbeɗa yaha mbeɗa liggoɗi ɗoni yareño ma ummo ɗon ƴewno mbaɗa ni lammuti ay mbaytano an mbaɗa tan kono piyo birkaje ɓakkere ni eyyi mbeɗa won yettuɗomo ɗo min e bara maçon kam daña ko desirɗa taade ala ko desirɗa kam mboɗo andi kam ƴeew ay galle ba gella en puccu makko ngu kan wattata yernoy programme o ara mi yettine programme ona mi gaynaka wonta ƴettude mum ko foti no bortel keccel sa taw ka kangaɗo ma réglu noon ay ɗon noon ko ɗon patmami mbima wa ƴettude hen gaynako e hoore mum ko mbaɗɗom avertissement kala nde tottuma ko min sokatama baba haalta min engagé gaynako joni hoto tampin hoore ma ha jaaha toon ɗeno mbaɗa ni way ɗon no loocol nguru ni eyyi sa yiiɗi ƴew mi woppata ha jaaha toon mi zeggile ɗo hajuma ya zeggil ala programme ya aɗa heewi haala ya aɗa heewi haala aɗa heewi haala aɗa heewi haala oy wuuro mboɗo resa lembel ya par ce que a natti yiide koyɗe ɗe Hawa wondaka ɗum o ma may tawa yiyani gorko de a hangama de a hangama ñaw wona lembel no hangina wona lembel no hangina mbimi wona lembel no hangina a hangama de ñaw aɗani haala tan ane hoorema lembel no hangina hoore bamma ƴew ko ni jarretmi ni ƴew o legal funeɓe paam ay an jiɗɗa ko reftude yiyam darami rewa ni par ce que aɗani arta rewa yiyam ɗop sa yeehi mbasa wonde toon tan aɗa waɗɗo e motoji ɗi aɗa waɗa ko mbaɗanɗa ko wanayi oppimo to ɓooyi so ɗum ɓenni jaaha kaɓɓa sare ɗo hono yawiri fof yaaru noon min kay wini nenam tan aɗa noddam avant makko noddudem kay noddam ha par min o noddam haalnam omo ara pijam haade makko noddudemi yo nodde eyyi nagam cuhlel ummo noon ummo cukalel an a hersata wiide hoore ma ka cukalel an aɗa foti hersude wiide hoore ma cukalel hande guiƴen miñen fof ndesi dañi kono an kada e wuuro tan aɗa mi anda fof holko nandata poɗo ko paani fewnoye ɗum nawro mumel a nani kay mi anda holno jogorɗa te so yettima a yetta andu sa yettimo ɗo komi kirsome a nani ala haaju ala hammu e nenam e noddam an yumma an foti noddude walla ko min foti noddude o gandata kay an jibindema e jibinde hendu ɓolndu yahoru ndu ko foti nafata watta ala bartade maçon mono imma wiyaɗane bâtiment maçon mono ummiɗo dahar o so maçon ummi dahar tan ari ɗo henne tan on jawnan yimɓe wuuro ngo quoi par ce que on wi ele minen wuuro ngo min gona worɓe quoi on jaha tan oɗon bardoye maçon ŋeɓe oɗon bardoye si joom projet uji arɓe ɗo hen ganda ɓen ɓe gari ɓe jooɗaka jomum wanma reedu doga yaha yalta wuuro ngo joni noon woppino ay min so taw ko neɗɗo wuuro ngo waɗi noon aɗa andi on dogata aɗa andi on dogata gonga wala fenani ko kaltaw fof mi hande miminama holon maçon kono ɓaɓe maçon mimin nawanima kassade neɗɗo kay so wonde hoɓe toppide ɗumen noon min goɗo woni ɗo en toppide ɗumen a yo ha donde
yo ha don de ko duma do joni voilà bonne question joni gonmi koy tintinde yimbe yimbe wuro ngo mariage amo mariage am ini hawa joni min nangi nyalawma quoi min nangi an hakkude ma la yaro ko an tintinde mariage ma kadi ko woni hen wona an min jinno ya tintin min ji tan ane wawa haalande wuro ngo min galle yo galle seede Allah galle yo galle min ara hen mi haalnabe haala mariage amen o eyi seede Allah galle yo galle min ara toon mi tintine yimɓe mariage o voilà c'est ça mi tintinima so lewru ndu maayi samedi gari doyi so lewru ndu maayi ko on samedi min mbaɗa mariage o so lewru ndu maayi samedi garo eyi min mi hurtoyo ɗum keko ma waɗa mata keko ma waɗe ñandu kam yimɓe ganda lewru ndu maayi samedi garo eyi premier samedi o mi nangadi ñalamo e tubak kono premier samedi o eyi yo joni ɗum so neɗɗo ko yiiɗi arde hono arda ma ganda hay ñalngum kumanteɗa hay ko lewru ndu so maayi wona samedi o premier samedi o hawrata koye ñande do mi anda ñande 3 mi anda ñande do woddani ɗon de ƴeew tan ma yii ɗum an sa ƴeewi kalmadodiriye ma yii eyi voilà yo mi nani wande eyi joni noon a ruttot nder somi mbaɗa min dal min jeeyi mon ko yaade haajuji ɗum jeewal sa rutti nder rami andi gonɗa koye wadde gération sa rutti nder rami anda ka barduɗo e masa min ko gonɗo ko mi ala hen de holdo min a yiggali jiiɗa min tan gonirmi aɗa moƴƴi boy sino ko mangore gonnoɗa mbima joni ñola a bendi meeɗa yindeɗen haalal mariage muɗum min jimi ke ko woyi kay mbaɗa ala maccuɗan walla ala labbo walla ala la min woni fofof min woni maccuɗo min woni labbo min woni ñeeño min woni maaɓo min woni toroɗo o kadi min woni fof dal mi haalni babiraɓe mi haalni kadi oto haala ndu maçon mo noon ala babma jaɓi to wa holum dewgal ngal babam yo haaju makko bon hen o jaɓani kono min mbaɗat bamma jaɓani arat haala dewgal an bamma wona kañum ɗum dewgal ngal hokkumanoma dewgal baaba Guellay oɗo baaba Guellay e baaba oɗo huma dewgal Aliou Kanté en Ifra en ɓen jahata e o ñaago o rokka yo Allah wallu amin min daña hen besgu barkinde kay hakke we ɓinguel kay jinmi we ɓinguel jinmi an aɗa wawi jibinde we ɓinguel jiidoma aɗa wawi an o aɗa wawi jibinde haydi 40 aɗa wawi jibinde 40 no jiirumami ni ka jool ka jool ala min mboɗo wawi jibinde hay 50 min mboɗo wawi jibinde hay 50 ɗo joni an ka jool aɗa wawi jibinde 20 mboɗo andi waɓene ma mboɗo andi ɗum foori boy mi yeeyi boy a yaltande aɗan daride mboɗo mara aɗan daride a yaltande yo laak yaltumi yo an ga yiyata wona gonda haalno yimɓe jiɗa ko rutade maso min meeɗa yindeɗen haala ndeɗen waɗa mariage en haalno yimɓe eyi hami calminaɓe ala kay ɗum wona won haaju ma ala goram ndeysan massa ko woni baba min tampi baba min tampi wa adu bagage ko tampra ɗum ɗo guilɗo volsita a noni ɗum nden wawa bagage ni ɗo ha to putu mo don yaade bagage a cocoana wawa yetti ɗum ɓe addu ya ɗum he ya addu ha par nanene fof nanen goto wawa an bama ko giji haɗi maɗa wawa o gor nanen so nan keddiɗi mi addu hakki morɗa anaɗa jogori won i hoɗum wonde a tampani bisimilla wallahi ndeysan nena ƴeew juuɗade noon